بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد ذكرى إن جلدكم إن شاء الله إن جوكا جنجر ميرين دغا هاندر نودن ها تفسير القرآن الكريم. دو ولو حالا كلمة جي عرب بفصاحة كمبه ويتو مثال من إن قلنا تنبي كلمته كلمة المركب إندرانغول معنى كلمة تو كلمة كو كلمة مركب إندرا من كاف ولا من وميم من كيف بلا وبميم كنجو ودي كلمة كنجو ودي كلمة. هذا معناه في اللغة العربية شدته، معنى ما جهال عربية ساتك هون ساتندني فتأتى في كل معانيها يظهر منها شدته. دون لا تو كلمة ناجي كلمة دوارفو تو ودي سدين در معنى من منها الكلمة در ما جودي كلمة لأنها تقرأ سمع الإنسان. تو ياما كلمة نقول دون هنكا نن بي آدم تو نني كلمة له دون تدنا دون هلنمو وقال تقرأ سمع الإنسان وقلبه برنا بي آدم حتى يفهمها أفهمها ما تضمنته الكلمة دون كلمة مصاري تو نني كلمة ني تو كلمة كدون هلنمو سيتو درك هبي أفهمي كلمة تندها كلا وقد إتا. ومنها الكلمة ودي كلمة كانوا مصبر وانانما كان جوي كلمة الذي هو الجرح الشديد نبغى مصبر ساتون كلا هون دكو مصبر انت ودا مصبر نادى وانغوري كجيت كلمة. وكل كلمة من كلام العربي لها اشتقاق ولها تصرفات. كلا كلمة والفندر كلام در بول العربي ثم ودي هاسيكا إذا كتبوا بيد كلمة دو نارون جرح دم مصبر تو ولا تصرفات. كلا كلمة والفبو ngolom mari tasarrufuji fere to ngol weltirama kaza no fete to ngol weltirama kaza no fete to banni kalmaji bolle arbe ngoni anjo kalimun hadha yaati bima'ana al-kalimati kalimu do wara ma'ana kalimatu wal kalimatu atat fil qur'an bima'ana isa nam bima'ana kai wal kalimatu atat fil qur'an bima'ana kalima bo wari der qur'anu wodi ma'ana kanjo isa summiya kalimatan annabi isa alla inni mo kalimatu li'annaha nasha min qawli kun fuddama daga kongol kun fa yakunu inna masala wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruhun minhu alla yimo kalima ko wadi ngam o fuddama daga kalima wal kun fa yakunu aw li anna sur'ata hamlihi wa wad'ihi bi manzilati kalimati ko la tago mako kanko reedu mako be danyego mako fu wakkati gotel paddum hawto der wakkati seddan wari reedu ndu nasti ndu mawni fu ender wakkati petel ni har o danya fu ender wakkati petel do sen warti bano kalimawol ni ba Allah wi reedu mo ndu mawna do yoto danyego fu e jonta danyumo bo di farbo di gadi ورنا من كلام العربي ينجل عند البول العربي يقولون يرمي كلمة لقصيدة قصيدة يرمي كلمة وكلمة لكتبة يرمي كلمة والكتبة ما يرمي كلمة. قال الرسول صلى الله عليه وسلم أصدق كلمة قالها العرب كلمة لبيدة. النبي صلى الله عليه وسلم ندر بول برد غوندوكي ندر بول كلمة دي عرب بولوي برغول لاتا غونغا ندر زمان جاهلية كانغولونغ لبيدو اسامي لبيدو وي Allah kulla shay'in ma khala Allah badilu ni owi kala honda fu dum mere sai Allah tunayo kangol buri gondugo e do kanum tauhid labma min zaman jahiliya bo wi ka to ni wa idha tasarrafna fi hadhihi al-kalimati tunfirta kan al-kalima ngol bima anna kulla harfin min hurufiha yajuzu an yuqaddama kalima wal labidu ngol ala kulla shay'in ma khala Allah badilu to tunfirta kalima ngol no firta ngol fu to ngol handinama uwa te peliti kalima ngol no peliti ngol fu kala harfere ma gol fu larto dagoto handine alaman wawa handine bano handol a foti mo bi'a kullu shay'in ma khala Allah badilun a foti bi'a badilun kullu shay'in ma khala Allah no goddo peliti ngol fu ngol wode to ni
idza qulna to en bi kalimun fa fiha min al ma'ani to en bi kalimu ɗon mari ma'anaji ɗuɗɗi ma sharna ilay ko sappiɗen wa idza qulna to en bingol kalimugol kalimugol ma wonda to no ngol firtata ko ngol waɗay jotta kalimugol ta accingol kalimu ma gol ngol on mana ta sanjingol a hoshoy laamu warti fuɗɗode way laamu e gono ɗum shaka warti fuɗɗode e ngol warta lakamu bo ɗum piɗe ɗum hello marawo to allakmu ashaddu min alkalimati e fiigo goɗɗo ɓuri wolwangumo aydan fiha mana ciddati aydan ay ɗon ma bo fayin ɗum warti ɗum hunde saɗende fiigo ka ɓuri saɗugo dow wolugo wa iza qulna to en canji karfeje man mimi hoti fuɗɗode nden laamu tokki nden keefu e ɗum warta malaku almilaku atazwiju ko woni marugo hunde bo hanjum woni te'ugo nde yani taslimul binti lizawji hokku hoca ɓingel muɗum hokkangel gorko te'angel ka annahu sara yamlikuha warti ban hanko mari ɓingel man mana o marnama ngel tawi ɗon bo ɗum warti ɗum milku wa iza qulna to en mbi malaku en ma silamu dow minal milki aw minal mulki to tawi malaku to ɗon bo tawi mala'ikajo nayi ɗum maraɗo Allah to a wi mulku bo ɗum laamu to funi kalima man ngol jaɓay almaliku kullu tasarrufati la takunu amana ciddati tawi ɗum haala laamu ma bo laamiɗo kan na ay kala tasarrufuji makko catuɗi na to hoynani yimɓe o fota o laamoɓe to ni walakin hadhihi alhurufu ma shammulaha ayya ra'ihatin irin karfeje ɗeɗo kalmaji irin ɗi araɓɓe keftayi ha to e ɗi titi to a wi kalimu ɗo kan ɗum kalimu ngol kalmaji na ɗum kalmu ngol musɓere na ɗum lakamu ngol piiɗe na ɗum milku ngol maral na ɗum maliku ngol laamu na ɗum malaku mala'ikajo na funa ay huwa hoca doni faya ashaddu alayhim min kulli mu'jizatil qur'ani to iri kalima ngol hangol ɓuri satangoɓe dow mu'jizaji qur'anu fu ga hangol manaji magol ɗuuɗi wala no goɗɗo hoca wiya hossira wiya ɗum kaza no foto wa awwalu ma nazala minha kaf ha ya ayun sat kalmaji ɗi mana irin kalmaji garoji fuɗɗode suraji laato ɗum karfeje corok wala kalma hawti ɗum karfeje to artuɗe jippi nder maje kaf ha ya ayn sad kanje arti jippi kana idha nazala jibrilu bi ayatin jibrilu latake to jippodeke aya talaha o jangaka ila akhiri hayo goraga aya man wa fasaraha aydan ɓawo jangi ka o fassiraka fatalaha nabiyu sallallahu alaihi wasallama sai annabijo bo jangiraka kama talaha jibrilu bano jibrilu jangirika wa fassaraha kanko annabijo kanko fassiraka ba jibrilu fassirika walamma ata jibrilu bil wahyi nde jibrilu warde e wahyu ɗum fuɗɗode awaylo suwari ɗe so wi kaf so jeeɗi qala rasulu sallama annabijo sai mo araftu mi andi na sai a fassiri o wi ha annabijo araftu mi andi o wi ya annabijo araftu mi andi o wi ayn annabijo mi andi araftu sad annabijo araftu عرف النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يعرف جبريل هو النبي عندي ده هديك جبريل ما عنده جبريل كان ود حكام ده ولا جبنا ده جبني وين تجبني فسره تو أدعى جبريل تو ولوي حرفين النبي عندي ده تناي ده كوالا تفسير قوم تفته توني علم جبريل أن هذا سر مكتوم سجبريل هبتدو نسر قدم حقه ده الله النبي جبريل ولا ندرسه يوا حتى أنه هو المبلغ حتى أنه كان سر مكتوم حتى أنه نسر سورة هر جبريل وما سورة ما سر ما هو المبلغ على هذا بكم كود ده كم كه كلمة جي ودي جنگل ده النبي جو أما كم كم عنده كود يساوي عند أندرو دي كم بيمو عندي ذكر صفات المؤمنين أن جمرة إني صفات المؤمنين فلود سورة نقول
wasafahum o tindiniɓe be ahsani sifaji boɗɗi attaqwa wal imanu bil ghaibi wa iqamu salati wal infaqu mimma razaqahumullahu. Allah tindiniri mu'min en o tindiniriɓe kulol Allah hudan lil muttaqina o tindiniriɓe nuɗɗingo gaybu alladhina yu'minuna bil ghaibi o tindiniriɓe darnugo julde wa yuqimuna salata o tindiniriɓe ñamnugo ko ɓe mari wa mimma razaqnahum yunfiquna. wa salatu zakara Allah fil qur'ani fi iddati ayatin julde Allah inninde nokkuje ɗuɗɗe fere fere ha qur'anu. aqimis salata fi rasil baqarati ander baqara Allah wi aqimis salata wa yuqimuna salata. to laysa mujarrada salati nawa julde tan nufete Allah wi nawa jule tan Allah wi a innama taqwimu at-tasqifu nde ɓoce na nde jule tan to nde nde julira fu Allah wi no wawi salluna ɓeɗon jula amma so wi wa yuqimuna salata ɓeɗon ɓoca julde den tuslimuha min jami'il ayyaji ko hisnata julde nde kala ko lelata nde fuɗa ton nde lelaki nde waɗama nde marda haje. amara Allahu bi iqamati salati jomirawo o umri ha o umrata fu o wi'a julde nde ɓoce o wiyatade juule tan qala o wi aqimu salata ɓoce julde to wa amara bi adaiha fil jama'ati ha jonta bo Allah umri julde ta goɗɗo julande hañum tan nde juule nder jam'u so warka o ma arraki'ina mana ngaɗe ruku hawtade waɗoɓe ruku a julde ɓe juuloɓe. wa amara bi adaiha fil waqti Allah bo umri nde juule nder wakkati mare na nde goɗɗo ummi fu o wiya to ba jotta ka ha mi juula tan mi siwto aa sai ummi sai to wakkati waɗi. Allah wi inna salata kana alal mu'minina kitaban mawqutan wa amara bil khushu'i fiha Allah bo umri yankinare heɓe mana ɓernde goɗɗo huucita julde man kajo khushu'u. Allah wi alladhina hum fi salatihim khashi'una wa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man tabi'ahu annabi be tokkiɓe mo fu ja'alana Allah wa iyyakum mimman tabi'ahu Allah waɗa fu men der tokkiɓe annabi jon imtathalu hadhihi al awamira ɓe tokkake umroje Allah de fu maje ba Allah wi julde ware non ɓe garata de kullan de fu maje tinninoje man agamu salata ɓe ɓooci julde wa adawha fil jama'ati ɓe dokkinde bo nder jam'u wa fil waqti ɓe juɗɗon julande bo nder wakkati mare wa khashi'u fiha ɓeɗon jankini koori ɓerde maɓɓe bo dow mare zakarahumullahu Allah inni ɓe wa zakara masirahum sai Allah inni wartirde ragare ha ɓe kotata. Allah wi ulaika humul warisuna ɓe ɓoocuɓe julde bani kamɓe ɓe teronoɓe ɗum donta alladhina yarisuna al firdausa kamɓe donta wato aljanna firdausu. wa abu jahali wa ashbahu be nanduɓe e maako mana hefniɓe rafadu hadhihi al awamira kullaha kamɓe bo ɗi fu maje fuɗɗay ba ɓe sharidi ba tan ɓe jaɓayi julde ma ɓe jaɓayi sakko ɓe bo'ina nde ɓe julata ma kamɓe sam ɓe jaɓayi julde ɓe jaɓayi sharriji maɗe ɓe jaɓayi ko ɗume ɓe julatande ma tan kamɓe kam ɓe jankiri nde ma qabilu min ha shay'an wala ko ɓe jaɓi ɗum julde ko gotum. zakarahumullahu kamɓe bo Allah inni ɓe o wiɓe fala saddaqa wala salla o hokkata sadaka o julata walakin kazzaba wa tawalla to wiyama haala julde ma o fewna wiya ka fewre wa tawalla o ɗoɗo o salo ɗowtaki. wa zakara masirahum kamɓe ma sai Allah inni wartirde maɓɓe Allah wi ma salakakum fi saqara ɗumen nastini on hiite halluge wiyetege saqara ge qalu sai ɓe lam nakum minal musallina min min julata tanayi ɓe mbi labka. wa qala ha jonta Allah wi fa khalafa min ba'dihim khalfun abda'u salata wa tabawu shahawati fa sawfa yalqawna ghayya. Allah wi nder yimɓe ɓawo yimɓe laɓɓe woɗɓe ɓawo ɗon jama'a hon gokkon khalfun ɗo yimɓe mere en wiyete kalfu gokkon mbatkon sey ngari luuti salihi en laɓɓe ɓeya laɓɓe no kon bo waɗano kon mbayi nde laɓɓe shotti sey kon ngari kon jooɗi kanko bo nde kon ngari kon arti kon geeɓi julde ɓe waɗa ko anni ɓe julde heɓe takki suunoji maɓɓe ɗume wo'inanta ɓe duniya maɓɓe ɗume wo'inanta ɓe yakeji maɓɓe. Allah wi to ɓeɗo fa sawfa yalqawna ghayya ɓe fotte e waadiwol kallugol wiyetegol ngayyu woɓɓe mbi majjere woɓɓe bo mbi a waadiwol gongol nder jahannama wiyete ngayyu. wa kullama zakara salata ko nde Allah innata julde qarana ha bi zakati sawata nde zakka aqimu salata wa atu zakata li anna salata akbaru ibadati badani ngam julde kayre ɓuri mawnugo nder ibadaji ɗi ɓandu watta fu wala bana julde. wal infaqa akbaru ibadatil mali ibada ko jawdi waɗata bo wala bano itta hokka kañum woni ibada jawdi
to hanjum sai julde hayroni hoore nder kala ko ɓandu huwata sai Allah waddande o hokkugo zakka kanjum wiyete hoore e nder ko jawdi huwata hanjum sai Allah hosha hawta julde be zakka wala yatimmu dinul insani illa idha ta'abbada bi badanihi wa malihi dina ɓi adama bo ka timmata sai to o rewiri ɓandu mako o rewira jawdi mako rewirgo ɓandu hanjum ta o juula rewirgo jawdi bo kanjum wonta o waɗa zakka wa zakara al kuffara Allah inni heferɓe wa zakara al munafiqina o inni bo munafiqin wa da'a an-nasa ila tawhidihi Allah ƴowni yimɓe sai Allah on ƴowni yimɓe na jota en timmini haala nafiqen ma timmi geɓe tati ɗe fu ɗe timmi to sai Allah inni yimɓe sai ndo inni ɓe o timmini so ƴowni yimɓe o noddi yimɓe fago e goɗitinki mo ngare en goɗitino yiyam andon mi feere am alladhi huwa akbaru shay'in goɗitinki Allah ɗo hanjum woni mawɗum dow ko ɗume ngam to goɗitinki Allah tawaka ni to kala dina fu ka huwata to kanjum waɗi o waddi aya ka so ya ayyuhan nasu ya ono yimɓe ahala makkata ya ono yimɓe makka wo man hawla ha e ko woni les makka min jami'il alami amma ko nufete kala duniyaru fu duniya pat ɗañum woni hawlu makkata ubudu rabbakum goɗitine joomi on wahhidu rabbakum goɗitine joomi on andon Allah o hanko tan rewete alladhi khalaqakum kanko tagi on hanko on taguɗo on an sha'akum o fuɗɗi on walam takunu shay'an na on ko ɗume no mana ko ɗume fu waddama wakkati waddaka no andaka ma sai da Allah waddi ɗum nden ɗum anda da'ahum Allah ƴowni yimɓe noddiɓe ila tawhidi fago e goɗitinki Allah wa ibadatillahi tabaraka ta'ala e rewki Allah o wi to goɗitine Allah taguɗo on wallazina min qablikum kanko bo tagi artuɓe on fu mana to a wari a tawi zamanu maɗa ndu hidde ko ngara on zamanuji cali ɗuɗɗi to ɗi fan maji wodi ko Allah tagi no ɓe ngari ɗo bo ɓe dilli to amma anda ɗum zamanu maɗa gonduɗa ndu timmay bo a dillay wa khalaqa allazina min qablikum Allah tagi artuɓe on bo to on gaɗi ni on goɗitini Allah o la'allakum tattaquna bi ibadatihi ibadahu haqiqa to on gaɗi ni on dentoto yangada Allah Allah yangitata on ngam on ndewimo qala al-mufassiru jomu jalalaini o wi wala Allah fil asli tarajji la'allakum ha bolle araɓe waɗama ngam tammude ko on keɓay amma to bolle Allah fi kalami ta'ala littaqiqi to Allah wi la'allakum tattaquna to a wiyata bela onon on dentoto sai mbiya la'allakum haqiqa onon to ni on ndewi Allah kam on dentake yangada Allah la'allakum tuflihuna a wiyata badima ko on keɓatinoɗon haqiqa tan on tinoto to Allah wol wi la'alla ni la'alla ngol haqiqa nangol tammude to ni la'alla fi haqqillahi littahqiqi la'alla ha haqqi Allah ɗum tabitinki walakin al abda huna amarahu Allah tabaraka wa ta'ala an yuqima ibadatallahi wa yuwahhida rabbahu haɗo jiyaɗo Allah umrimo o ɓoosha dewal ngal Allah yowanimo o rewa ɗum o ɓoosha dewal o waɗa ngal ɓooshingal bongal nden bo o goɗitina jomikon o anda Allah man tan o rewata yewwa wa ma zalika la ya'manu amma fu enon fa hollitako o wiyata kanko am ay julde makko nde o julata nde e sumaje makko ɗe o sumoto nde wajibi so on nastine aljanna o hisna yangada Allah ɗum waɗa bal yarju wa yakhafu oɗon tammi heɓuki hinna e Allah oɗon bo hula yangada Allah to ni tatajafa junubu anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an ɓeɗon kula yangada Allah ɓeɗon tammi hinna e Allah o mimma razaqnahum yunfiquna to ni sai o wi to وما ذلك لا يعلم بل هو يرجو ويخاف فلعل هنا لا تحتاج للتأويل لو كم لعل قلت فتا ما فسر وكذا حقيقة تني أن دوي الله أن كبي أن دنتو ينقد الله لعل الأبد يرجو أن يكون من المتقين حقيقة دن جيادو وتموتو تمين درخلو بالله بالله بينو تني هر أجابي وربي الله وقولتني الله ودو يلو وتمين دربي الله بمتقين هلو بالله الذي جعل لكم الأرض فراشا الله أني قران لون لديني دي وارتين وإتو معنى دي وإتي فتي كوما يهي دوماري وري دوماري بيّن توحيده الله وانجني واتو قوتين كدو الله من يعرفه هو الله كم أندرو مفهوم هنكوتان ولا دي له الذي جعل لكم الأرض كم قران لون لدي فراشا وإتين دي بسادا يفترش كو يفترش دي وإتاما
la ngayata fi salabati wal yunati ndi satayi ndi yori wartata ɗo yaɓadi ba jaɓo tafare yadu welata fala yumkinu al istigraru alaiha komo ndi ɗiggayi bo ndi warti yuɓu yaɓari ta yaɓi aɗon muta to ɗon ma nden wuruki ɗo mari welata to sai Allah waɗi ndi joɗago ɗo mari waɗai ndi ɗon kayre ndi yorai masin ndi ɗiggayi bo masin ja'alaha sulbatan wa layyinatan Allah waɗi leddi ndi jordi seɗɗa seɗɗa ndi ɗiggudi bo seɗɗa seɗɗa hatta yumkina al istigraru alaiha wato har tabutuki dow mari ma sai to waɗai in shita qa'iman ta ɗon dari ma nane leddi ɗo yaadi be maɗa wa in shita qa'idan ta joɗi dow mari ma nane jonde man ɗo woɗi wa in shita muɗɗajiyan ta wali dow mari ma bo anane balɗe man ɗo weli amma to laata keno ndi jorni a fota mbawɗa dow mari to laata keno ndi ɗigguli a fota joɗɗa dow mari sai ngaɗa ka mutugo wassamaa Allah o hanko waɗani on asama bina'an ɗum mahol mana ɗum bippu huwa allazi rafa hadha saqfa fawqana bina'an alaina wato asamanji ɗi kanji Allah tagani en sai waddi o hippiɗi dow meɗen sai laati kanji bo ɗon kippi dow leddi man e wonɓe dow mari fu ha joni tani ɗum goɗitina Allah o wa anzala Allah o kanko jippini ma an ndiyam mina samai daga asama akhraja ma al madari Allah wurtini ndiyam iyende mina samai daga asamanji min jihati samai mina sahabati waɗi duule daga dow sai ɗe ngara en dufana en ndiyam to sahabatu fawqana duule dow meɗen goni en enen les maje gonɗen wa kullu ma kana fawqa al insani yumkinu an yutabara sama'an kala ko woni dow maɗa fu mana to salake darnde maɗa ni sama'u ɗum wiyete mana dow goɗɗo ɗum woni ɗum ɗon dow muɗum na les mum ɗum woni ko woni les kam ɗum jaɓata fal madaru yanzilu mina samai awwalan ndiyam ni daga dow ɗan ƴiwata summa yanzilu ila sahabi daga dow Allah ƴiftinta ɗum ɗon ko ha laamu Allah tan naway to duule man kawti ɗon nane maɗa ɗon moftotide e ndiyam maje sai to duule man kawti jetta kam iyende toɓa sai Allah wadda ndiyam waɗa nder maje ɗo ni sai ndiyam ɗam Allah jippina ɗam o warta ɗam nder duule wa min sahabi daga duule bo sai Allah jippina ɗam ɗam wara leddi ila al ardi ko ba'dul arab yusammil madara sama'an woɓɓe arab ɓeɗon mbiya iyende nden ma ɓeɗon mbiya nde dow ngam dow nde ƴiwata iza nazala sama'u bi ardi qawmin noɓe mbiyata to iyende jippake e leddi yimɓe to Allah o fa akhraja bihi kanko wurtinani en kanko wurtini bihi e ndiyam ɗam to ɗam toɓi oɗo wurtina min anwa'i samarati noneji feere feere ɗi fungoji e kala ko awete be ko fuɗata noon awaka ɗum pat majum to iyende toɓini hengi a puɗojum fuɗi awete ɗum ma awama to awama hañum ma fuɗa yaha mauna ha rima kanjum samaratu bo kala ko rimata ƴawona itte kañum samaratu Allah waɗi ɗum fu majum fa on ɓiɓɓe adama rizqan lakum waɗi ɗum risque moɗon onon yimɓe ta'kulunahu nyamon ɗum wa ta'alifuna bihi dawabbakum mba'anon dabbaji moɗon bo mana taƴon dabbaji moɗon to ɗum hunde ta'etende bano gene taƴon ɗe to hunde soppetende dow mana fe'etende ba bafe fe'anon dabbaji moɗon mana naftoroɗon onon e dabbaji moɗon fala taj'alu lillahi andadan deni on andi Allah o hanko waɗi ɗiɗi fu maji o tagi on o tagino artuɓe o waddani on iyende o waddani on fungoji o ƴawni fungoji ɗi on ɗon naftoroɗi ñamonɗi dabbaji moɗon ñama on ɗon gurda ɗum to ay Allah o kam wajibi sai goɗitinon mo ngam majum onon yimɓe fala taj'alu andadan lillahi ta gaɗane Allah hawtidiɗɗaɓe suraka a hawtidiɗɗaɓe fi ibadati ha dewal ta rewa rewu Allah tan ngam to a rewi Allah ɗon Allah jaɓata dewal ma amma to goɗɗo o rewi Allah amma o hawti be goɗɗo ko hunde feere to Allah jaɓata dewal ma kanko anga naccura ka'i o jeyintiɗo kawtal wa antum ta'lamuna alhaali on andi bo Allah o hanko waɗi ko ɗume ay la ta'budu ghayra Allahi ta ndewe tan Allah ngam tabaraka wa ta'ala wa antum ta'lamuna alhaali on andi annahu Allah o huwa al-khaliqu hanko taw woni taguɗo wala goɗɗo tagi wala hunde wonde tagi goɗɗum ko giɗa fu ɗum Allah waddi ɗum iza alima al insanu anna Allah huwa al-khaliqu to ɓi adama o andi Allah o hanko on tagowo hanko tagi ya'lamu annahu la yastahiqu minhu al-ibadata illa Allah o anday bo wala keniɗo dewal sai Allah Allah tan heni rewego asharatu min al-maghrurina yimɓe sappo ɓe kala pat ɓe ɗon nder estaɓe ha gurda maɓɓe ha duniya man arafa anna Allah khaliquhum wa lam ya'budhu goɗɗo andi Allah kañum tagimo amma o rewayi Allah
ومن عرف أن الله رازقه ولم يطمئن به nden o andi Allah kañum on diskinowo amma o de'itina hakkilo mako o jaɓi Allah riskitamo kanko o ɗo yoɓa sembe mako hokkatamo to o ma o estaɗo ومن عرف أن الدنيا زائلة ويميل إليها يعتمد عليها goɗɗo o andi duniyaru ndu wala sekonde sottay ñande feere ndu wala hanko ma bo o wala to no taw miilo fago e maru har o de'itina har o tugoro ndu ومن عرف أن ورثته أعداء له ko moye andi ronoɓe ɗum kanum konne e muɗum ngam nane ma donowoma kam kullum haaje mako maya e o rona ta maya o ronata ay to andi o konnejo maɗa woyajma'u lahum maɗa nden tan waɗa ka moɓangiɓe jawdi ɓe konne bo waɗa ka moɓugo ngam hamɓe ɓe keɓa wayruka nafsahu acca hoore mako o waɗanani hoore mako ومن عرف أن الموت آتيه e anduɗo mayde waranay ɗum wala seko wala laysa idda lahu nden o taskanaki mayde o cirenaki nde ومن أيقن أن القبر منزله ولم يعمره nden o andi fa kabrire nde ka ɗo woni werde mako gaska ka ɗon o yarete to mayi amma o inaka o wurni ka daga duniya ɗo ومن أيقن أن الصراط ممره ولم يخفف ثقله goɗɗo andi fa ka fa sirai ɗigguki ki mana ɗelmuki ki dow maki fa o tokkata o dilla aljanna amma o hoytinayi dongal mako o ɗo waɗi karundugo zunubaho ko yata do'amo dow maki to o ma o estaɗo ومن أيقن أن النار محل الفجار ولم يحرم منها nden anduɗo hite nge ɗum nokkure halluɓe tan na ɗum nokkure woɗɓe nden o doggange o ma o estaɗo ومن عرف أن الجنة منزل أحباب الله تبارك وتعالى ولم يلبها nden anduɗo aljanna ka ɗum jipporde yiɗaɓe Allah amma o ɗaɓɓitayi ka o tefa aljanna man ومن أيقن أن إبليس عدوه ولم يحاربه nden anduɗo iblisu mana shayɗan ɗum konnejo mako ngam ɗum konnejo bawa mako ma inna shayɗana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa Allah wi shayɗan ɗum konnejo mon dogge mo nden o doggayi mo sey o warti o habdayi konnejo mako man to nihi wala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamuna alhamdulillah العلم عند الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.